assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno ngal ɗo alluwal gotal kangal tongi alkule mawɗe ɗe lawol gotol. Ay ɗo ko ɗo wiyete a mawɗo, ɗo woni ba mawɗo, ko ɗo wiyete ɓa mawɗo, ay ko ɗo wiyete ca mawɗo, ay ko ɗo wiyete da mawɗo, ay ko ɗo wiyete ɗa mawɗo, ay ko ɗo wiyete e mawɗo. ɗo kadi wiyete ko fa mawɗo. Ngarna ɗo ɗo woni ga mawɗo, ɗo wiyete ha ko mawɗo, ɗo woni la, ɗo ko la mawɗo, ɗo ko ja mawɗo, ɗo henne ko ha mawɗo, ɗo ko ha mawɗo wonɗo, ɗo woni ja, ɗo ko i wonɗo, i mawɗo, ɗum ɗo ko i mawɗo wonɗo, i mawɗo, ɗo woni ja mawɗo, ɗo woni ka mawɗo, ɗo wiyete la mawɗo, ɗo wiyete ma mawɗo, ay ɗo woni na mawɗo o. ɗo noon ngel peskel ngel ɗo adi wiya ña mawɗo. ɗo ko na o wonɗo kofa less ga wona ŋa mawɗo, ɗo woni o mawɗo, ɗo wiyete ko pa mawɗo, ɗo woni ra mawɗo, ɗo woni sa mawɗo, ɗo woni ta mawɗo, ɗo ko u mawɗo. Ngarna ɗo ɗo woni ya mawɗo, ɗo woni ya, ɗo woni wa mawɗo, ɗo woni ya mawɗo, ɗo woni ƴa mawɗo. koƴo mbowal noon kañum waɗa ɗo, ɗum ɗo ko koƴo mbowal nani, koƴo mbowal, ɗum ɗo koƴo mbowal on, koƴo mbowal on ɗo, ɗum ɗo koƴo mbowal ne woni wonde ɗo. Joni ɗo noon ko hakkude ma e ba ndendinta. Mbawa wiide mba, ɗo ko na e da ndendinta mbiya nda, ɗo ko na e ga ndendinta mbiya ga, mbiya nga. ɗo ko na e ja ndendinta mbiya nja. koƴo mbowal fof so rendi hawri ko 32 alkulal gasi. ɗeɗo tan jangete e pular. mawɗe ɗe sa waawiɗe tokose ɗe ko noon tan wiyete kañum inde nde ko wootere, inde nde ko wootere tan. heddi noon ko ɗawete mawɗe e tokose. ngal ɗo alluwal gotal jangete e pular. so ɗiggi kala ko winda a janngani e alkulal ɗo woni ɗiggani. joni noon ɗo noon ko ɗo woni a o ko laamgal, ɗum ɗo ko i ko laamgal. on paami moƴƴude. ɗo ko o ko laamgal, ay ɗo ko u ko laamgal. wona on jiide wodan keɓi ɗo goo, ɗiɗi, tati, nayi. ngara noon hay ɗo unani na on jiide ɗe mbiyete laaɓɗe ɗe ko ɗe 5 tan, ɗe ɓurani 5. laaɓɗe gonɗe hen ɗe ko ɗe 5 tan, ɗen tan jangirta ɗum. ɗo woni goo o ko a, ay e o nan ga, ɗiɗi, ay i o nani mbiya 3, ay o nani mbiya 4, ay u o nani mbiya 5. kono ɗo a yiyani polle, a yiyani ɗo polle e nder hen wadde a faami ko oɗo a mbatta 2 mbawa wiide a ay wadde ko oɗo e
mbatta ɗiɗi mbiya e. wadde ko oɗo i mbaɗata ɗiɗi mbawide i. wadde ko oɗo o mbatta ɗiɗi mbiya o. wadde ko oɗo u mbatta ɗiɗi mbiya u. ko ɗeɗo noon natata e nder ɗeɗo wawa janggade. so ɗe ngala hen janggotako, ko mbaɗe gona hen nde janggo. gandira noon, paamira noon. so ɗe ngala hen janggotako, so woni hen janggo. masde ɗe natata hen jangga ɗum, so ɗe ngala hen ɗe janggotako. ɗum noon alay saago ɗe jiiɓodire ɗo, an noon sa fayi windude ƴeewa ko jiɗɗa windude ko, itta to, ittaga ndendina, timma haala ka jiɗɗa haalde ka. an bindowo andi ko jiɗɗa haalde ko, cuɓoɗa ngal masa, ngal to masa, ngala masa, ha timmina haala ma. kono kala ko jiɗɗa haalde ɗo yaltata. kala ko kalanɗa nanɗa ka jiɗi windu ɗum, ɗo garata itta ɗum binda ɗum. kala ko bindaɗa ɗo winda yettima. anne kala ko jiɗɗa windude ittata ko ɗo binda jomum. ni foti. an bindowo ɗo guittata mbawa windude, bindowo on itta ɗo winduma. ko ni wayi. paamiron noon, gandiron noon. ɗeɗo tan jangguete e Pulaar. so ɗe mbawama tan gandal ma heeɓima. ɗe noon so dendi ko ɗe janggoy toon, son mbawiɗe tan gandal mon ɓeydima. on ɓeydima gandal. yo rokke nande e famde. ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbajiɗo janggon ɗigga. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah, Yaya l'école Sénégal. eɗen ganni noon janguindeɗe haɗe ɓeyɗo faamede. asaɗa garoɗo o inchallahu taala an jiɗɗo jeeyede e jangde nde, mbatta ko 00 221 77 906 14 81. mbaɗa Yaya, mbaɗa Linjiya WhatsApp o, gara bindoɗa, kaala indema e yettodema, gaddora temedde 4 bindugol. sa jangi so lewru mayi kadi mbatta temedde 4. ko jangde mbiɗen wona politique. on puntaka, jawdi mon ñamaka e dow mere. ko jangde addi on, so yonti jangon, so balla yonti ballon. ni foti. so jangde yonti garon jangon, so ballal yonti garon ballon. oɗon balle oɗon jingane jingue. numéro oɗon gandimo 00221 77 906 14 81. mbaɗa Yaya, mbaɗa Linjiya WhatsApp o, gara kaala indema, yettodema, kabaramin ka jiɗɗo janggude, min nannima duɗal to. so tawi windama addama duɗal he, jangga ƴetta karne ma e big ma jangga mbawa. yo Allah wallu en nande e famde.